266 et 267 ka tafsir al-Qur'ana de sura 15. Qala be amodi haula ibanati eyno be do ko bibbe anjibe benni aremi okkam be do jombon in kuntum salat ka fa'ilina ko be huwon dum Allah dali Muhammad la amru kam yondire ngurna madan innahum ben fewndo on leer la fi sakratum haribe nder siwrere mabbe handere mabbe amahuna ko be wemo be fa khadatum nangi be soyato ha ciango mushrikina kasubaka fajalna me watti aliha do sare nden safilaha leymayre wam tarna men tobini ko duwon men saajin alayhim e do mabbe hijaratan kaaji min sijilin imorde ko seyita inna fi dhalika andu woni dum la ayatin mandeji lil mutawassimina wonande taskotobe wonande analysobe wa inna hano den sare la bisabilin wallahi nde woni e lawol goy muqimin kadi feewngol nyibungol hakkunde makka yimbe makka ben e yahugol mabbe sham inna fi dhalika andu woni dum do la ayatan mande lil mu'minina wonande gomni be wa in skoni kana latiki ashabul aikati yimbe pitaaji be yimbe annabi shuaybu be la zalimina ben kader ko toñu be goy fantaqamna minhum min lettibe wa innahuma no deedo ceydidi labi imamin de woni nyentinal mubinin feñu ngal wonande ewtirbe baawbe wala kat kadaba gomdi fenni ashabul hijri yimbe hayre nden on yiyoye ko fionnum innira hayre nden al mursalina ne labben dum hinoka qissa ka tafsir al qur'an arano ma dum noddon ka numéro téléphone 628 60 5309 même numéro Selcom Intercell Sotelgi ma wadon ka email Facebook elaji abdoulaye kala @yahoo.fr wa atainahum min addani bi ayatina ayaji amen ne fakano belati an haga ayaji de muridina ko be durnibe wa kanu belati yanhituna hibalasa min aljibal imurde pelle dem buyutan cuudi aminina ko be holi be hunde be hula fa khadatum nangi be sohatu ha ciango musbihina kasubaka fama aghna nafanu dunki anhum mabbe ma kanu konko be lati yaksibuna hibe faggito wama khalaqna samati min tagirali kam mulidin wal arda ilaydin wama bainahuma ay konkon hakkunde majji illa bil haqqi sona sabu gonga wa inna sa'ata anduno darngal la atiyatun ko arayngal haystayno wodi be holaki ma be jaba fasfahi durno as-safa durnande al jamil labande inna rabbaka andu jomma huwal khallaq kankon tago on al alim andu do wala gada ataynaka gomdi mi okkima sabu an jeedidi min al mathani imorde dimmitande wal qur'an al azim ende do al qur'anare teddunde la tamuddanna wa ta'funtu yawtina aynayka gite maden ila ma matta'ana bihi naba faade bembe men dakmitiri jawle aduna azwajan nuneji minhum e mabbe wala tahzan alaihim wa tasuno kade do mabbe ko yata kon hibe gerde e jawle mabbe waqfid joltin janahaka gabitan jimaadi lil mu'minina wonande gumdimbe ben wa qul wiya inni min anan nadir komi woni wajotodo al mubin fenyina kama anzalna wa men jippiniri non alquran alal muqtasimin edo jomirabe gande ben alal muqtasimin edo hakindi be ben e wadugol ko boni dum don fo modon no arika tafsirji waylitan alladina ben ja'alul qur'ana wadbe alqur'ana idina tertande fa rabbika mi wondiri jomma la nas'alannahum min landi to tobe ajmaina be den dangal amma kanu gaay ko be lati ko yamaluna be golla min landi to tobe fasda fenyimbe ma to mar ko yamira da kon ta jangu mara wa aride durno dal mushrikina gaay sirko ben kala goddo hadise goto simo jangi fami aya goto simo jangi fami ko yo eto tagore den hendo ko yo fenyi wota omaru inna min kafayna kame yunima min jettanima garanti almustaziin e kala jalobe ma jalkitobe ma ben alladina ben yaj'aluna wadu ma allahi wondude alla ilahan allajo akhara goddo go fasawfa ya'lamuna araybe anda wala kadana alamu gumdi meden andi non annaka no an yadiqu hino bittude saduro ka bernde manne mi ma yaquluna sabu ko be woni wolde fasabbi subhana bihamdi rabbika yattajumma wa kun la tada minas sajidina jiado sujjobe jiabe juulobe tun abadan wa abudu rabbaka rewajima hatta ya'tiyakal yaqin ha pellitangal are ko duni mayde den suratul nahl makkiyatun bismillahir rahmanir rahim ata ari amrullahi fiyaki allah den koni fala tasajiluhu wa tan hawjirde yo subhanahu la balwadani allah wa ta'ala o towi amma shirikun gaay ko ben shirkude yunazzilul malaikata malaika be no jippo bir ruhi wonde senna jibril min amri imma yamirore makko ala ma yashau edo ummu o muuyi kanko Allah be jippin wahay min ibadihi modde yi'a makko ben anskoni andiru wajere annahu koni la ilaha ala rebetedo illa ana sona min fattakun hulelan
khalaqa samawati kanko ko tagi kam mulidin wal arda ilaydi bil haqqi sabu gonga ta'ala kanko Allah to wi amma shirkun gay ko bin shirkude khalaqa insana kanko ko tagi neddo min nutfatin immorde tobbere maniyu fa idha wata yo neddo khasimun ko wenjo Allah mo bin finna wenje den wal an amane muradin kadi khalaqa ha men tagi din kadi lakum nodani on fi ay majje dif'un dunyir dum kala lorraji e sattendeji wa manafin e podi dum naforeji wa minha ko e majje kadi go ta'kuluna nyamaton birgol yara e hirsugol jakkatewungo walakum nodani on fi ay majje jamalun ngari bimana welo hina turihuna sanga